naatana. Kono mi haaliran noon, no ɓay mi fuɗɗino haalande on ka téléphone, tawi on jaɓaali yewten. Ko anndi yewtan ɗon, en faamondirta e hoore mum. Siɗa faalata haalu ka, en faamondirta e hoore mum non. Ɓayle neene ko ɓiɗɗo mon o reedini lan. Konto reeduɗa? Ko ɓiɗɗo an hombo e maɓɓe reedin ma? Ɓay e jokkiiɓe ɓe ɗiɗo non, ko hombo e maɓɓe reedin ma? Bamma. Ko hombo, ko ɗo honto reeduɗa? Ko ɗo reeduɗa? Ko nder prison. Ɗum ko loppolan non. Siko ko nder prison reeduɗa, ɗum ko no haaji, ko haajan. Ka no regardini. Ɓay Allah waɗi na ɗo reeduɗa mo. Na ɓiɗɗo halaljo. Ɗum a yahay régulon ton. Kadi non ko dambugal courant, ma ko dambugal salon an. Mi yiɗa haala fii ɗum. Ɗum a yahay an e makko prison, ko wonno ɗon ton ko kaso. Sûreté to régulon ton. A nani? Gasa hara ko soori ɓen to reedi ma daroɗa tooñaamo. A hersata hay en. Acci laaɓaɗo. Acci moɗa. Na rooɓi reedi. An so jaɓino yewte. E yewtata. E yewtata ɓiɗɗo mo wona halal. E yewtata ɓiɗɗo mo wona Hay si wona halal, kono ko ɓiɗɗo mon onon ka. Mi naɓu, mi yawno fii makko. Mi yawno yo reedine. Ka ko mi wonno sûreté wallimma haa o reedimma. A wara wattanaali ma. A nani? Hara fillitanaaki ma. Mo inni yon jogo hoore mon on nanata hino ɗo non. Reeduɗo wa mo 5 mois, 6 mois. No ara ɗo yeeso jaka ko hiɗa wondi e ndu reedu hiɗa jaɓuɗa kadi koto makko jombu ma. Ya hendo hari ƴetta fof fawa e hoore on ɗo. Allah defaali ma ɗum. Acci yalta ko an ga. Hara tippital ɗo aduna nani. Ɓi miile, famille miilante. Kono na bama kadi ɓay o inni o nanata. O feewata. Ko honno mi watta aduna am? Dari hersa. Tagaaɗo fannima yalto jiiɓa mone. Jiiɓa mone. Mama, ko honɗum waɗi? Mama, ko honɗum waɗi? Mama, ko honɗum waɗi? Ɓay tun mi innima ya feewu, a inni a feewata. Ko woni wo aray tawan mi. Ko ñande tawɗa miɗo yani maayi ɗo, ɓernde ma ɓutta. On say na baaba na neene, on say ɓernde ma nde ɓutta. Abbe, kono on mo faalo yawaade? On mo faalaala yawaade, ko ay yawi lan taw goo. Non, won nenam tun ko yewre ndo faalo sonnagol on. Mi récupéré on, fi Allah. Won nenam. Jaka hiɗa anndi, an e aami ko soomodi ɗon kon, a reedinno mo ko sûreté. Tawa kadi ko yo koto ma jombo mo daa ko reedujo. Min non mi haalante ko haala woota bama. Ɓay a inni a nanata. Mi haɗiima, mi haɗitike ma. A inni ko mi haalata kon ko fenaande yeeso ma. Min asi ko tore ko blème jaka ko. On plainte arɗo ɗo e hoore ma, on ɗon na ko on ɗon ko blende non? Na blème ni nene, ko palma ni. Awa hey ka. Ko bel bel ni, na mi menen problème ji ko on ton. Ɗum ɗo na, min asi ko problème jano. Ɗum ɗon na problème jano? Ko problème na problème jano, awa on ɓiɗɗo ɓay na halaljo. Min nene ma, hunduko an sorata e kan haala. An e makko geron ton. Hara hay hande kadi o tippitaali nder ɗo. Kanko e ndu reedu makko, hara o tippitaali nder ton. On ɓiɗɗo kadi si heɓaama gerdon e makko ton. Hara a addaali mo hollaala, a nani? A nani ɓay yawre nden ko ɗo hatti. Min go fetala o haalnalan ɗum, o susatala haalangol ɗum. Mo anndi lan, mo anndi lan anndi. Piiji goo tun woni waɗde semblant. Mais Allah walli mo, mi tawaali mo ɗo. Si mi tawno mo ɗo hannde, ko ɗo jibinayno jooni, ɗo, ko on ɗo jibinayno. No hersinani ma. Ɗum no hersinani ma. Non, non, bonata. Min ni ɗum no hersinani ma. Ah, ni non kadi. Ɓiɗɗo gorko, foto ma. Tawa ko yo yaw reediniɗo ya yimɓe ni, ɗum kadi e kaso. Sele ñooña, min mi laari récupérgol ka suudu ga. Ene on ti taw waɗu problème ji ga yaasi ara ka récupérgol ka suudu ga. Onon kadi somborol lan quoi. Yalla, nene. Ah. Non, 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 non. Allahu akbar. E parce que Allah yeɗiima ɓiɗɗo mo nanata mo feewa, haray alaa ka heɓaali. Hay si mi heɓaano ma no ɓurno. Non, accee ɗum de. A anndi min ko kotto an faltano yawagol lan ɗo, mais Allah waɗi bon yahi. Accee de tami ɗum, mi faalaaka rasagol ka suudu ɗo. A faala lan beebinde min kadi? A faala lan beebinde? Mais mi ɗa mono ko si monike ɗo, wallahi mi yeeye suudu. Yeeyi. Ɓay ko an tani ndu yeeyɗo ɗum ɗo hersinani ma. Yeeye suudu. Honto ko soɗɗa danɗa ɗo? Honto ko soɗɗa danɗa ɗo? Naɓa on Makka. Naɓi hoore ma taw. Makka après. Mi naɓa on États-Unis. Mano ɗon ton. Iwon Afrique ɗo. Yaw tun an taw. Na hay annda ronki yawde. Min ko mi américain jogoy. Mi anndi ɗum. Min ko mi américain jo. Miɗo anndi ɗum ɗon ka américain. Min ko mi américain jo, na mi guinéen jo. Minen ko miɗen mari nationalité américain. Merci. An miɗo hulita feetu kadi watta hoore o yarugol ma. Programme on ko, parce que ɓay ngari, faala yaw, saya yurɗe nde yaw. Déjà ko mi faala kadi, ɓe ndaar ko jirwate naɓorde quoi. Yurɗe, parce que andi ko Fatou ndin addi en ɗo. Mi sikki tun, pas plus que ça, hein. Wi Fatou ndin arden ɗo, donc ma yahen kisan. Habbo taw. Miɗen ari hanki. En duwa taw yawgol. Mi annda taw ko honɗum e honɗum woni ka famille. Ko honno mi tawri ɓe. Ko honno mi accirno ɓe, honno mi tawri ɓe. O daa ko ndaara. O wayi, o wayi. Habbo la andi ko famille an ka. Ko annduɗaa ɓe o ko min ɓuri. Ko faalanaa ɓe o ko min ɓuri. Donc mi yahay taw ni mi annda ko honno mi tawri ɓe. Ko honno ɓe préparori fii sadakaaji ɗi. Si mi annda ko honno mi waɗanta ɓe. Mais objectif on ko addi ko fii Fatou nde. Mi yeddaali ɗum. E yaha yuurondiren e maɓɓe taw Fatou nde nde. Ɗum ɗon gasa. So mi yehi mi yuurondiri e maɓɓe, mi yewtida e jaajiraaɓe am ɓe, mi annda, ou bien kotiraaɓe am ɓe, mi annda ko honno ɓe eɓɓiri taw fii sadaka o. Na immagol ɗo tun yaha inna ɓe heno ɗo goɗɗum, heno ɗo goɗɗum. Ko ɓe haalta kono toon. Ɓayla aɗa anndi honno mi hittiri ka famille. Mi ƴetta ɗo jooni mbuuɗi naɓana ɓe, ɓe innay lan jooni yo, Dalanda ɓay o yehi o ari, o naati e argo adda ɗo mbuuɗi ɓe waɗa piiji ko ɓe haala haalaaji jam. Non, ta miijo fii ɗum. Anndi ko ɗum waɗi, ɗum ɗon e hakkille ma. Ko wonɗa ɗo ni, kala ko duwaɗa waɗde, kala ko duwaɗa waɗde, droit on waɗan ɓe. Waɗu droit ma on, ko heddi kon accu ɗon jokka haaju ma. Piiji buy feƴƴi, calcul, piiji buy feƴƴi. Min ɗan anndi ko feƴƴi kon. Hannde sewti ɗo ni, waɗan ɓe ko wawɗa kon. Jooni noon ko ma taw mi yaha mi annda ko ɗum fewndi. Ok, c'est pas grave. Mi anndi ko ɗum fewndi tan. Mi ari, après noon mi annda ko honno mi yiltitorto. Ok. Ma en taw hiwrondiren e maɓɓe. Mi hiida kadi e jaajam. Mi lanndo kotiraaɓe am ɓen ko honno ɓe woniri. Comme ça ko immani faalaɗa o hannde kadi waɗangol ɓe, ɓe waawi waɗude. Min ko ɗum ɗon ɓurani lan de. Sikki tu yawgol on haala wi min ko ɗum ɗo ɗum ɗo. Na haala wi wonde yade ko hiwrondiral Fatunde nden ko ɗum arɗen taw. So hiwrondire e maɓɓe, après mi anndi préparatif ji fii sadakaaji ɗi yahin kay noon fii ɗum ɗon ko étape, étape yaarete. Jooni ko jooni yaten. Ayi, abboɗen seeɗa, naange no wuli. Kota ngalaa to, wo mo yehi Madina. So arti après, yaaren kikiɗe wano 16 heures. Ok. Ah, la yaare ka seeɗa, ka nan. Oh. Yanganto ɓe, tara mi yanganto ɓe. Yanganto nene mo yanganike nene tampata. Ça va. Je suis bien arrivée. Eh, le voyage n'a pas été facile, mais alhamdulillah, nani. En plus, kadi ko escale, escale ji ɗin ko ɓuri, ɗum ɓuri lan sonjude. Franchement, avec les bagages et consorts là, ça m'a tellement fatiguée. Hay jooni mi hettaali goɗɗi. Wallahi. No, wo ɗi retarday seeɗa, goɗɗi retarday Dubai. Goɗɗi kadi ko ka bateau mi addirno. Ɗin ɗon, ça va prendre un mois au moins. Ah, wallahi, ko ɗum woni hiide ɗo, kam monga no wuli haa soofida. Hee, no, ko honno ɗa lan haalande kon, hallan sikkude ko pagaye. Lan transpirude ni, mi lotto plus de 10 fois ñallal ngal. Ok, y a pas de problème, haray lan habbi ma. Yee, ɓe e jam, ɓe e jam, ɓe e jam, ɓe fof ɓe e jam, mi tawi fappo no e jam, alhamdulillahi. Mi neldorima kono neldaari ma ndin hewtaali tawa dey, cousine. Soobe, mi adduno fap, valise ma on fap ari. Ok, awa. Defana lan kon ko adda. Awa. Ok, awa. E ko bo ko voisin ɓe amen ɓen ɗo, ɓe mi accirno ɓen suudu, ko kamɓe. Mais kanko tigi ɗo duwa déménage ko ɗo yaha e Fuuta woni. Awa, ça marche. Awa, bisous et bien chose à la famille. Awa, bye. Jooɗo. Min ko ɗo mi woni. Foti. Merci. Ko ɗo woni ka an. Ko min jeyi ɗo, ko min tun woni ɗo en plus. Ko non darni ɗo? Ko min darni ɗo. Min hay na ɗo mi wonno.